Kadiri Kala en calminama ten calminali teddudi en calmini kadi Khalifa be dine aada ko don kadi calminten jignabe men kono din calminaldi ko caggal tigi ni jettuden jomirada jom bawde badonde wela en welira julden Muhammadu sallallahu alaihi wasallam burnado windere en garti hande e emission men kodo mawdo taw ni ko ndedo jonde woni jonde men didaba hokki dañi fartangi e dido tourne wala mbiyene o do campagne joddade tigi e yimbe mawbe ngam tigi yewtidde mu men mbele pesnguli di pamati ko yahete e dow mum hande o eden joddi do he Daouda Dia wala mbiyen ke sœur assemblée nationale duttida kadi woni tedde liste département mo Kanil kono kadi de ko maire commune mo Orkadiere ko on tigi kuccundirden do hande woni kodo men mawdo ngam yewtidde mum ala no batten so na salminde mo e bismade mo e rokkude mo kongol jam hirema Daouda Dia jam hire mon salmini on on fof mi jarne mon pendi tv nawe bismillah non tigi Allah jarama jarama ala no batten so na fuddade tigi yewtere men hande nawirden ko to bangi biiden tigi ko rendini men do ko wala tigi ko ummini men ko woni sungoji di en ji ko an woni ciubaado jetta wada tedde liste e dido sungoji mi wa sardiyankobe e der fande Kanil mbele wada way artende hen yimbe be holno sungo go yaari mbele ko yimbe leaderaji dendi ciubima wala ala ko horeji leedi ndi tigi jetti subima eh mi salmini kala bio ndimi wimi yimami fof fuurankoo ɗum fof fuɗɗi fof no potiri e mbiruɗa ni koye saaha muɗumin ngoni toɗɗogol sareñankoɓe toɗɗo suudu satiji meɗen cuɓugol ngol ene wowi no wawi wonde fannuji ɗiɗi wonto président suɓoto tan directement wonto kadi o wiyata jeehe cuɓore koye hakkude moɗon minen noon ko komin wiyaɓe min jaami min cuɓo hakkude amen on joddi noon nde min joddi min jewtide département o no rendiɗi ko mino suuɓi wonande mi ardo liste président ɗo e département Kanil wonto ganduɗa hoore maɗa président heɓani ɗum kañum ƴewata mo suuɓi suɓuno ɗum kono ɗo tan ko département o suuɓimo président waɗi valide noon tigui ko département o suuɓi waɗi validé en ji onon fof leaderaji gondi ɗo e département Kanil ndendi jaadi e ɗiɗo sungoji beele holto ndewɗon ha mbawɗon rendidde saabu ɗo ganduɗa yimɓe nde tanno suuji gonnoɗon walla tigui ko haarili gonnoɗon hande so tawi on gonti neɗɗo goto hoto rewra eyyi wona hunde wemde kam so gonga kono nde wonno gonɗo gonɗo en département hen ko gonga min mi ɓooye département he kadi mbiɗa anda e département he nde caɗele ɗe mbaɗi goto foof he banggue muɗum min cipiriɗon ko juuti so heddima noon min joddima amin jewtude ɓe pamodiri goto foto mi hokka gueɗel muɗum nde wonno tanosuji ɗi nde ari nde ko ɓuuri hen hewde ko pour élection local garon ɓennuɗo ɗo hen noon ɗum adduno yimɓe ne kaɓono poɗodiro beele goto foof ne ƴeewa wonde ɓawɗo ɗum waɗi ɓeri ɓenni kononoɗo wonima wonani kadi mato saabu o gongol joni heddi ko komin ndendi minen foof ganduɗa hoore ma ɗum ɗo wawata feccade so wiyama tedde liste ko goto tan wonata ɗum noon il faut min jaaɓa goto wona e goto wonno noon ko mbimi ko ɓe jaaɓi cuuɓi kam par ce que peut être ɓe gandi somi ardima tedde liste mbiɗa wawi gagnade par ce que sa ardinama aussi yataw wawi gagnade sa gagnaki ko probléme wonata kono ɗum foof e wade noon no musirno foof mbiɗa jarno kamɓe foof kala responsable politique département Kanil nde min jooɗi amin cuɓo tedde liste kamɓe koye mabɓe cuuɓi mbi kam ganduɗa hoore maɗa ko amin cuuɓi e kardugol Mamadou Tall ministre de l'éducation nationale wadde dental moon ala hay caɗele goote mbeɗe oɗon jogui kadi jorto no nangodirɗon ni walla no puɗɗorɗon ni jokkirde noon tigui haaro ganduɗa ko jiɗɗon wadde falde Kanil ko wawa waɗede eyyi ɗum woni fandare amen nde fandare amen nde ko jogude ɗum ha continue e campagne kam minen foof min jaadi campagne o moƴƴi waɗi waɗi fayida no fewi département foof min jirlima hen kadi min beddima komin jii ko tomin jaɓɓa yimɓe kadi beddi ko noon harande muusi yimɓe he foof donc yimɓe so wiyama en ndenditi han kadi kamɓe koye muɗumen haɓannoɓe lesɓe aussi ndenditan ɗum tagui noon kamɓe aussi ɓe jaɓɓi muɗum no fewi ɓe bettima hen fandare amen koyo continue kondirta tan ko so waɗama gonga tan goto foof kam gueɗel muɗum min continuat addata hen saji caɗele ɗe tan ko neɗɗo yaɓɓede walla haaɗe ko jeeyi so neɗɗo ama jeeyi tan ɓawri ko politique o no heewi ko salade ɗo noon min ɓenni ɗon amin cikki min ɓenni ɗon han kadi goto foof andi ko jeeyi
amin dem ni hankati ko yeesal min jaar solo jini wonto ngarton e der campagne woni nokkuji joomu men goyto sukaabe goyto mawbe goyto rewbe goyto heewbe non e woytotobe ciattar fof cedel de mbiya batti dum e jungo kesseur kambe de kambe holar mabbe fof koy maami jowiti mbele jango e jam annade anni daraade den darnde yoltande be din hujjaaj tonto assemblée to donc ko ala sago dum woni role aussi député wala sari yank donc gor fof joyi gadal mudum mi laamu département non wa daral kam mi fof ngara bi am ciul dum do ala gawr dum koy kola dum mudum men woni mo nulitor soudo sari jo woni député o donc hande ste ko mino wada elire ko mino woni nulal mabbe dum tegi kala ko be kali am tongi am bindi haso be kala am ngandi parce que min mabbe koddi min mabbe gondi jama nyaloma donc am ngandi cadel gonade donc kono ko tentindi tan be kambe ganda be jettini be jettini do ko dawdo jabe jettini so mi yettimi ron aussi je ko min fur yettindi ko min fur habete ha ko be jidi ko ko wonde ko mure gouvernement ko hayato gayal dum woni role amen solo jibi kan mamin ngar hen non kam ko alay sab min ngar hen e ko non tigi mon ndaro hen kadi ha joni e der campagne won do ngarano den hen jiw men kala hen hala dekkal ngor ina ngarta hen bele wada way artendi besngu e dekkal ngol holno ardi e holno yari dekkal ngor ko histoire APR dia histoire Benno dia on holdum quand le président Macky Sall yel tangat PDS en wada di yar bangi mudum wadi parti mun APR kono e der on election parti goto bawa yade election il faut une coalition jonon coalition non dañi goddo baddi une coalition ginnidum dekal ngor kon coalition dekal ngor min jarno election 2009 e min dañi mairie nay mairie Sinthi Bambe mairie Horkadiere mairie hawri e mairie Bohileji donc dum koy bagnar dekal ngor le 2009 min gagné département Kanelo histoire de Kalngor non on sa ko min taw wonno den coordinateur min kabarno ko PDS wonno don jogno bi dole on sa ko non den min gagné don 4 et de Kalngor min gagné 2 et Benno wodi 6 den ko 11 commune département Kanel jogno wodi bere soato gayno wonde commune donc min dañi commune ji jeegom e der sapo godi té comme na djégom di hanter ancienne commune rurale comme na djmawdi war ka djéré hawré bo hilé ci dum té gilen ko département galo min ngay dum ha fay do yane kisa ha bandira meden ngonno bo to bangi fo ngarti taw min min ban coalition maw ngala cedel hay goto département min ndiatar hayti riti do yane ha tan suji ngari ko non département o yari jon non holno inde dekkal ngor nde waylitira hol ko taginde sans awatta inde won dede kan gol wayla hini ko election fo sa ritam parti di ne ndan mbade coalition ngindira coalition ndok indi mudu yeru ham or election gonade min am jigi wire benno boko yakar be ko boyen ko opposition badi lisi goddi ko yewi askan wi ko en ar senegalen ko ko coalition ngadi ko parti di ndandar so ndindi mi eden jaada sen jaada no en bi coalition meden woni fedde meden de o gomu biran dum ko jadu en ndokulindu madi coalition de kalmoro aussi kono tigi e firtaki jon coalition de kalngoro ne benni election benni president hebi lam e yo mana hankadi benno ari won benno aussi coalition ngaji mawdidi e parti mawdidi dendir woni benno mi ngidiru benno benno gila wadi hand alhamdulillah kono ko president woni do en gor fon jigi hen yen entre mudum benno en wuri dum tagi election ngaji kewdu min ko benno rem ndiar opposition non kala opposition gardo saane wadat opposition do ko den wat saane wadat electione ko den dañu indi indi woni indi de kalim do jonde kono minen kam alam de coalition benno juri machallah min dabini kadi ma buddo en juti weletal e der hala luji hollitama wonde be do be jaadu don wala yogo e be ganduda on jaadi dum e der falde kanil won hen ko e dekkal gol jeyonondi fuddorode bela ha juude be jokki jeyden wala alaabi ummima don so be ummima holko ittunobe ron so gonga metinani tan gonnodo e coalition de kalngor yalti hen e département kal non tinani e dro ko tan so jihu ngari ko wonbe ganduda hore maado ko mairieji par exemple ko de kalngor gonno mairieji ngolo lawol ke bani wontu mairieji me dum ko wana faake coalition de kalngor fay ran ko e soit ko ko mero wala population sanji ande hande changement wol suka ngari hande danje mandat danje mandat de gon sadi so danje mandat dan ibo dan ido ko tan taraw kon dum kam ko politique dia kon faake e wonno do yon gel adene wala arbi jodi coalition de kalngor ko de kalngor wonno tan ko election 2009 de benni benni donc coalition benno ko on hande rendirmi minen fofu do e département de kalngor
Kono tigi kalombe de sikki mo andano holno de kalgol ardi so hidi mo do yenna ma fam kono ha joni baade ko e sumbuji gonden kadi won ko yilate jilate ko majorite absolue wonande hore jo leydi ndi ha waaw tigi jokkude golle mum en ji hanki jamma ha hande nyalawma nyalli ko tobdi do e departement ha walla mbiyen do e communeaji kewde der falnde de ina tobo hen mbele on itti peje e ko faati dum don faati tigi e déplacement yi yimbe be ganduda ina goddiri seeda pour mbaw arde vodde ei no giro da ni kogonga madum kam god ko bonni so tayi to bonga continue ma wal ko bonni kono men kam amen ganno ko election chaddo min pay woni holdum election ko e der ndungu chaleli go chaleli yimbe no poti fini en jogi golle muru men be ko remo be ko kubiren hedo ko remo kadi so tobi ko chaleli wonande yimbe ummaade galleji mo jahto en jahay ne ngorti surtout déplacement won yidbi yade mais taw ngalalu jari ene mbadi prévoir dum kadem en ardi e urojam en jojin min police so won sa yonti so Allah jabi uroji di so tawi wodi to bo ngod hanne do yade ma uroji jaha gado yimbe kon kam ko min jehe département campagne akon do fof yimbe ko min assurance hasina to bo non bi namdum hen saaji mi wiya jono so tobi holno batten ko den ben bi vraiment bawdi jagal ko président Macky Sall so yuti ka mi wada ka ditet list mo ni kandida no so Allah jabi on sa yunti ha so ne toba njatu bo reti ko min ngam dum non gonga ni ami ngandi dum non dum ko mo be ngamda so dañi otoji aussi kadi ma bul kadi newna dum men wotonde dum tagi ami faran dum non inshallah kono on jogaki hen kuli huli ko damino don danje ko so tobani so tobi est ce que ussota ko forcément wadan aussi hen kono kam par rapport e vase min danje majorité mo min ciurno donc comme ko jime département do han ngal don ciofta le pelital ngal kadi be pami kadi message o min ndokari yimbe o kadi yimbe pami dum dum tagen jaram dum en worrede kadi no min pare ni inshallah bi den has wodi pers pers de ko pers to wasa wonata wonta pers ko ne wad impact directement am kono kam odon jogi ndorto wonde ko onon tiki kebara victoire wala mbiyen bennu bokko yakar hebar victoire majorité absolue on jogay kulu huli hayni to bangé lundibe ben ala min joga do kam département kan kam ala ala kul huli e ganya o kam so Allah jibe ko min ganyo rabbi wa non opposition hewa do en dole ko min ndan kabanno ko amen joni hande min dendri min goni nedo gor dum tagi min cikan opposition o ar ganyo min do en hay sur le plan national de demini stay so wana to tobo vraiment boni election hay mba wat e département kiwdi en der senegal so Allah jibe min ganyo ko non tigi habe damini département ji kewde der senegal ko kambe ganyoto kuli huli ngala hen wodande kambe men don jabi bennu bokku yakar bandamen garan e namdal men mbiyen battidingal wala keddingal to bangi eden nana do tigi abe mbiye bosse yabe to be jobata ndiyam holno dum don arti e dum ba dum ko d'abord ona jobata ndiyam o tan bosse abe histoire mudum ko gilande harun arti gor harun kanyum ko dan yankaram wonno nde wart do me bosse abe sikko 2004 nde no ari min adan min forage gilum den on forage wodi après wodi dan jardin gor pour rew de hectare en fuddo rew be yo fuddo ligat li gudon dem forage dan e ko dañ hen ko en job ha boy li bio rew la wodi men beeti 4 hectare hay joni ande yaare 15 hectare wona rew be cagal mudum rew be hangadi batti danji hen moji kadi bo foran ko bo kilometre worbe en bodi kanyum so njodi mon dungu so dungu be nyanga Allah mbadi min jewon dum en gesa wobba kanyum men kim gesa modu men jaron 20 hectares min balen de worbe kanyum men gesa ben en ton en demam en dema gore be demis ni en dema makka en dema kanji sa dépend joni ko da cira jiddo fof remde en way remde non yar non ha covid ari gor fama no participer ko nan de rebo gaserebo ba gorfo so facture mun diam gaseba ko min njobar ko no facture aji diam gonda min der wurdam gorfo yo bar contour mudum ko marke ko covid ari ko non chalel mari hen saji confinement ari yimbe forno gese yar gese jahra forno bi yewre jeyra tamper wadi e dum non karsina dum yama yeb facture kura to wala godum to dani musat mi won harudo atikati bi jin bawr non min dum et en charge rab facture diam wurdam fof en basio gir non gir 2000 début 2000 vero gir dina handi ko e ko ngal jabal woni ko min en jabar facture ko na ka facture ndiam bosse fo woni ko raw forage woni ko
forazo en heewi calele hen saaji ne paana wannoon yimɓe aussi ene kuutoro ndiyamɗam ha ɓurta hen saaji ene famɗi min jooɗo lebbi jeegom lebbi jeeɗiɗi taw pompe ɗe cumani wonon pompe ɗe dartata ko 24h24 yimɓe mbaɗi ko guese mbaɗi guese taroɗe mbaɗi guese looye mbaɗi guese fof nafti ɗumen no feewi kono amin pompe ɗe natti jogaade hattan foftade fawata foftade ɗum tagui waɗi caɗele seeɗa ɗum tagui joni ɗo to min gon ɗo aussi min mbaɗi forage goɗɗo mawɗo min ƴeewa ɗum équipé solaire beela ene wallir forage garano yimɓe ko cohli ndiyam ko taw ganduɗa hoore maɗe mbawa dañde ɗum jiɗiri ni taw kadi wona lebbi jeegom fof pompe ne paana walla hirande fof pompe ne paana ne changé eyyi ko noon gueɗen jeeyi ko noon tigui banda men kala mo famano holko saabi ne wiiye bosiyaɓe jooɓata ndiyam mbiɗa sikki wadde so heeɗima ɗum hen ma faam Dawouda hol erago mbatta hande e sukaɓeɓe e rewɓeɓe janggo e ñalawma padaɗo eyyi ko yooɓe gandu tan d' abord Sénégal ko enen foof ndendi Sénégal sen jii eɗen jooɗo eɗen mbaɗa débat ji eɗen kaala eɗen jewta ko mbiyete ko yaala pe woni jamne daña ɗum tagui fitina ma yimɓe ndeeta ɗum no feewi o ndenda ɗum kaka fotoka yo ndenda ɗum toto laamor goto walla guure laamorɗe ɗe gay fitina e jaam yadata wonɓe ganduɗa hoore maɗe jogino leyɗele belɗe mataw ɓurnoɗe Sénégal welde cikkuno koye aljana goni kono nde fitina naati toon jejjiri aljana gonino jeeyi ko jeeyi koye jeeygu goni ɗum noon enen en ndentoɗen tan on banggue sukaɓe ɓe ɓerɗe kewɗe ɗe fitinaji ɗi bonnugol ngol ɗum foof jarani ɗum ko leydi ndi ko leydi meɗen surtout enen fotankoɓe en gandani ɗum ɗon ganduɗen ko diine meɗen ganduɗen ko aada meɗen eɗen jogino valeur uji ɗi ganduɗa hoore maɗa ko baɗɗi fayida il faut yimɓe garta hen même a tawa e galle mawɗo wona debbo walla wona gorko hen saahaji kala caɗele baɗɗe galle he mawɗo so ñaawi ko ɗen allah wawi taw an ñawanaɗo o ko an hete gonga kono ñaworde ko ɗum watte holko waɗi ɗum noon waɗi ɗum ko aadaji meɗen jogino ko aadaji moƴƴi wuuro ara fitinaji mbaɗa mawɗo wuuro ngo ara haala mbi ko ɗum ɗo ko ni jiirom yo waɗir dani yimɓe foof keddo hen ɗum ɗon ko ñifata fitina kono so yimɓe garte hande tan wiide yo mana ko laamu ko gendarmeriji nimɓe no teeru hoɗir ni a ɗum aussi de so ɓooyi taƴƴanno ma ko waɗno ha yetto nokkuti enen ken joom ɓerɗe hen mbiɗa huuli ma bonno kewi ko heewi e nder foota ɗum noon mbatte hen haqillaji no feewi ko heddi ko tan ko jaggande président Macky Sall eɗen ɗamini président so heeɓi majorité assemblée nationale programme uji kewɗe e nder Fouta ma jokkiri minen ɗo e département de Kanel amin jigui caɗele lawol dande maayo fuɗɗama kono so fuɗɗama min jiiɗa darto jiiɗa jokkire amin jiiɗi laabi ko wayno jokde ko wayno hakkude wursidi fayi sorigo fayi bowu jokko e lawol dande maayo ngol ɗumni kadi amin cohli ɗum no feewi waɗe haade wasa dartade amin cohli également ko wayno lowre caɗele ndiyam no feewi no feewi no toon ɗum noon kadi fof amin jiiɗi wallodirede beele so président laami tan min keño min porsa beelat ɗen caɗele kadi ne guewa woni hol ɗum woni transfert ndiyam ittere woɗɗi pompe adde sare e nder ferlo he foof e nder lowre he foof beele ɓeenno keɓɗo ndiyam noone kadi saaha koye côté ferlo kadi ko noon wayi ferlo ndiyam ne manqui toon kuna ala toon laabi ngala réseau ne famɗi donc ko caɗele kewɗe ɗum ɗon hande président ɓuuri wawde tinde ɗum ɗon en tant que pullo kadi ɗeɗon guurki fof kadi e ferlo ngo e lewrti fof kadi min jaadi hen omo andi omo andi caɗele gonni toon ɗum tagui amin ɗamini wonko waɗi ko heewi gasani noon ira e lycée ji université ji eɗen cohli hôpitau ji aéroport Wourossogui nana waɗe gasani taw ɗum noon jiɗen ko vraiment wasa tardude gaadi so tawi o wumima ɗo tan walla o natti wawde wadde goɗɗo garowo o hawnaki ne jogui priorité ji goɗɗi wasa fuccude ɗum ɗon ɗum tagui en ñaago yimɓeɓe gartir haqillaji muɗumen wonen saahaji haalullaji e nder internet watsapp uji ne kala haalullaji ɗi pewani faade président walla faade ganduɗa hoorema laamu ngu ko wasi famde won wiyoɓe so kañumen dañno président Macky Sall en tant que bandiraɗo hayso fini suba komo fiyaɓe ne jaggan hen haatiɗe wanno kañum won caɗele ɗe gooni a wawata noon andude ko dañƴa ko sowona perduɗa ɗum en jiiɗa perdude mo joni vraiment o fuɗɗima liggade Sénégal no moƴƴi no moƴƴi no moƴƴi jiiɗen ko continue enen jiiɗen wallodirde makko ko mbawaɗen ko mbalen bandiraɓeɓe pour que enenne so laamu janggo e jaam so sens wi taw kam en meeɗe laamu ngu wona tan eɗen toujours keɗen jeeɗe tan seeɗa eɗen jeeɗe enenne yo wonde peccuɗen peccinen koye meɗen ɓurnen koye meɗen ko jiɗɗi koko noon eyyi banda men on nani wadde erago waɗago ko fuɗɗa waɗede ko eko yiiɗa waɗoyede ko ɗum noon wadde mbattonen haqqille joni mbaynoɗa bandiraɓe eyyi ko salmini kadi e juurade bandiraɓeɓe foof weltanodeɓe kadi e onon mbiyatemon Pindi TV mi sikko joni walla so lawol gardol walla ɗiɗo ɓol gandum interview e moɗon
bido cionyono wana wana ne do mejaj mi ko met tera han jimi ran ko ligiyam gon mi wana kewdo publicité way honon kon kam bi ligiy modon darne modon e leñul he darne modon e pulagu fof hande pine tv mon wela mon metan andi jeya ko fulbe ko garal fulbe aussi mi wana en barun encourager ne fi amin jet on kadi darne modon wana ne wonbe terrain be e hilfa go be ton Dakar be fof on fondi ni jaramgo on fondi on jarama kadi mbi on kadi du courage et bonne continuation français yarbo Allah jarama jarama Daouda Dia ko kanko tigi wonno kodo men mawdo e yewtere men kodo mawdo kadi banda men on jarama kala ko fewani e yewtere de ko mino kalo kala ko mujji hen ko Allah en jetti kadi be ganduda kambe goni tiagal sabu so tawi me jodi makali yaltinama waddi firti ko kameraaji nan don wala kadi montraaji nan don waddi non en calminibe kambe ne en jarnibe hen on jarama ha saha goddo e titon men wonde